assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe e yeeɓiyankoɓe ayawo men PIN TV bisimilla moon e robinde diaydeji garandi men hannde ko adi ɗum ko yettude Allah e julde nelaɗo Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam kokkude men fartangue artude ɗo hannde huccidde moɗon eko weltare tan min dañat hen kala e suba nde men gartat ɗo amen kuccodira e moon ko wona ɗum ko en calmini jihinaɓe sennaɓe e waliyaɓe hay goto yejjitaka en ñaguimoɓe duwaw nde hokkat men duwaw o juppotode e Sénégal fo e windere nde fo nde Allah hokkat men jaam ha mboros Covid 19 oɗo yalta e Sénégal ko wona ɗum ko no suba fo eɗen gara ɗo banimon debbo Dieynaba Ndongo e banim gorko Amadou Moussa gorko Mouhamadou Hunare ene ara ɗo yete yettinde moɗon robinde diayndeli moɗon Amadou Moussa an jam walema a waale jaam debbo mo jimdonde ma sénateur a salminama a salmitama no fewi e ñaganama Allah moƴƴere e ko duwiɗa ko en mbiya allahumma amin saabu oɗo boros coronavirus ene wayno ko boros mo ganduɗa ina arti no fewi e nder leyɗele ɗe ha tengti ɗo e leydi men Sénégal wadde so tawi ñagama yo on boros yaltu en yalta windere nde mbawten wi tan ko allahumma amin sikki ala ko salminde yiɓiyankoɓe men wonɓe e nder jokli duuni baba adam nde kala e kuɓal c' est à dire e nder kamɓe bowal leydi Sénégal wideɓe hono no gowden wiide kala subaka kono kadi miijoji meɗen luggi ina gummo ɗo fewde mabɓe sababude tampere yewede eko nandi hen eɗen mbiyaɓe tan yo Allah tigui aynuɓe toon renaɓe kamɓe wonɓe e nder ladde nde kono kadi wonɓe ɗo e wuuro ngo yo Allah hokkuɓe kadi kamɓene jaɓɓade ɓe jala nde tawno ko ɗum ɗon woni ko moni kala ñaagui saabu ene famɗima wonanaka ladde nde sikkela ko wideɓe hono no gowden wiide kala subaka assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu maaleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ko ɓuuri tengtude hannde e diaydeji men hannde ene jeeya ko ɓuuri tengtude ene wayno koko rewnoɗo ko hanki woni alhaali kongude mo ganduɗa ko jagorɗo Félix Antoine Diome wondude eko yewti ko e gueɗe landaji ɗi ha tengti landa Pastef kono kadi ene tawe hen hono konngudi hooreji leydi ndi e yiddi muɗum e oɗo saaha to banggue hono autoroute à péage ɗum ɗon koto banggue Eiffage ɗin konngudi jaajƴi ne tawe e kelle gadana e diaydeji meɗen leydi Sénégal hannde uddititen ko diayde le quotidien ko noon tigui quotidien le quotidien oɗo subaka hannde ari koye e dokkirgol copreji woni tan ko wiyete financement des partis ko ganduɗa kay ɓe kolliti wondere ɗum ɗon koye piste to ganduɗa ko kay woni dialogue politique manam koye felo to banggue kaldigal dawrugol leydi Sénégal ko ɗon tigui wona e o saaha kono ɗum ko noon ɓe garti eko yewti e commission ngaji ɗi kono kadi ha e sanction ɗi ganduɗa kay mbiyen ko kuule ha joni musɗi ene paada ko yewti ko e yimɓe ɓe ganduɗa ko yaltinoɓe copreji ina gummo toon to caggal leydi ene paya e landaji lundiɗi ɗo e leydi meɗen Sénégal kono ɗum ko ɓe garti ha joni e sifaji ko wiyete ko hono critére ɗi ganduɗa ɗi jayde sifima ɗum ene tawe e hello joyyi e nde jayde quotidien le quotidien rewata hen ko jayde fos populi ko noon tigui nden ɗon jayde oɗo subaka hannde arti on ɗon levé des fonds mo ganduɗa kay ko o toon to caggal leydi ummiri gam ina wayno kay ha joni hokkudemo copreji ɗum ko landa Pastef ɓe kolliti wonde de on ɗon haalis mbo Pastef heeɓi oɗo saaha hannde addi ko yewti ko e polémique woni jeddi kamɓe gulali e lukali oɗo biteɗo Ibrahima Sène mbo PIT kanko no suuti hen konngudi holliti wonde de oɗo haalis ko haalis mo ganduɗa o kay ko naɗɗo e muhuña manam de gueɗe makko laaɓani goɗɗo cuuɗen konngudi ko Abdoulaye Williane mbo PS kono kadi jeyaɗe coalition Benno Bokk Yakar o holliti wonde de kamɓe Pastef naɓe koɓe kaali ko ɗum prétexte manam ko hunde ganduɗa nde tan koko ɓaggaɗo on kono de hunde nde ene manki labde no fewi saabu kaaliss o arino ɗo e juuɗe mabɓe ko adinde eɓe cakta ɗum Moustapha Diakité kamne kadi oɗo saaha eri tan ha joni koyo ɗeɗo copreji ene wayno ha joni mbiyen koyo loi o woni tan kuulal ngal ɓuura sembude ko yewti e kala gueɗe ha tengti noon ɓuura sembinede e dow landaji e lundiɗi ɗi ɗin konngudi jaaji ne tawe hen kono kadi tahaw Sénégal mboɓe ganduɗa ardi ɗum ko Khalifa Sall holliti wonde ala ko woni fandare laamu ngu so wona tan ha joni riwde Ousmane Sonko walla bonnande ɗum to banggue hono gueɗe ɗe woni wadde ɗo e leydi ndi paaɗen koye jayde enquête nden ɗon loski oɗo subaka hannde ne wayno ari koye oɗo biteɗo hono Antoine Félix Diome kanko woni jagorɗo tambiɗo gueɗe kisal nden ka leydi Sénégal ɓe kolliti wonde noon oɗo saaha hannde de o yira tan ko neɗɗo ha joni mbiyen gurriɗo banggue ko wiyete ko mo leloraki ajjude saabu kay omo ɓaaji ko wiyete ko hono politique woni dawrugol e on tuma noon ɓe kolliti wonde kanko foof e wonde ñawowo kono kande ene ɗaminano kam mo won neɗɗo ɓe ganduɗa o kay ko ɓurowo ha joni mbiyen neɗɗo ɓurowo wadde gollal muɗum to banggue ngal ɗo jagorgal kono tan de ɓe kolliti wonde ɗum ɗon wodani saabu kay e jalte makko dabɓe caggal nde waɗi balle 95 e gardigo hono ngal ɗon gollorgal ne wayno ko fitinaji kono kadi e konngudi ƴagguɗi yiya hen oɗon poste noon ɓe kolliti wonde ene wayno kanko de ko fuɗɗi wadde ko o ñembani walla mbiyen o rewani e felo ɓeɓe ganduɗa ɓe ko yimɓe wonɓe ha joni adiɓe ɗo ɓe woni généraux ɗi ganduɗa ɗi ndewino e oɗon poste kono aɗon biteɗo hono Jean Louis Correa holliti wonde de ene wayno ministre de l' intérieur ene foti ha joni jogade ko yutti ko e hoolare wonande
haalani ɓiɓɓe leydi sénégal kono kay wona gulali e lokali foti lomtude e ɗeɗo balɗe ɗe fuɗɗi ha joni ɗowde on ɗon galle jayde l'observateur nden ɗon e jayde ari on ɗon hono Antoine Diome ɓe koliti wondede oɗo saha hannde ɗo yiya ɗo kam so renaki yiyade ko jogorɗo jopade walla mbiyen ha joni libde ina falde ina liɓa ɓe ganduɗa ko opposant ji leydi men sénégal e régime Abdoulaye o mo ganduɗa ko hono Macky Sall ɓe kolliti wonde noon kanko mo ganduɗa ko ex agent judiciaire ne wayno de oɗo saha hannde omo kay tuuma ha joni wonde junggo ganduɗa ko kay ko junggo arme woni hono dariɗo ina haaɓo walla mbiyen ina haaɓono omo ganduɗa ko hoorejo Macky Sall caggal Karim Wade Khalifa Sall ɓe kolliti wonde o saaha eɓe jiilo gam ha joni tulminde nguru omo ganduɗa ko Ousmane Sonko e on tuma noon opposition e rima joni o kay nde ɓe bamboto caggal ko yuti ko e landaji mabɓe lundiɗɗi beele kay omo ganduɗa ko jagorɗo ina yara caggal pourquoi pas ha wawani ittede e gunɗon gardigu ministre de l' intérieur jayde las quotidien ari e gueɗe horeje leydi ndi ɓe kolliti wonde de koko wiyete ha joni kaldigal kono kadi e pewjidgol ha joni gam oɗo autoroute à péage e toon to port de Ndayane ɓe kolliti wonde noon ko forcing du Macky Sall manam horeje leydi ndi de ene heñiri golle ɗe saabu eɗen ciftoro e ko yewti discours makko à la nation ñande capantati e goho lewru ɓennuɗo ɗo ndu o holliti wonde ko ma leydi sénégal jogo ko yewti ko e hono walare mawde e banggue ɗeɗo gollorɗe ko wiyete ko hono to banggue ha joni actionnaire ɗum woni ko jayde nde ari e oɗo subaka hannde jayde le soleil jayde gendire nde heddima e gueɗe horeje leydi ndi Macky Sall kono nde ari koye entretien woni tan yewtere yañi nde ɓe baddi e Ségolène Royal on ɗon ko ɓiɗɗo leydi France naji haysino tawi ko ɗo tigui jibina e leydi men sénégal ko ɗi konguɗi o suuti fewde horeje Macky Sall so wiide de wonde Macky Sall ne wayno de oɗo saha hannde ko neɗɗo ha joni demɗo kono kadi awi jaam e nder leydi sénégal ɗum so jeeyi sababu noon holliti wonde ko on ɗon horeje Macky Sall ne wayno ko neɗɗo mawɗo kono kadi mantiniɗo ɗum jeeyi sababu noon holliti wonde kamɓe France naɓe ha tengte kanko Ségolène Royal omo jogui ha joni ɗamaw kono kadi en jorto moƴƴo o fewde leydi men sénégal ha tengte on ɗon Macky Sall uddirten ko jayde stade ko noon tigui hono no kala subaka jayde ari koye Edouard Mendy no jiruɗon oɗo gorko mo ganduɗa ko gardien de but hono kippu guindijo mbo leydi men sénégal ɓe kolliti wonde de ko tuggude e lumiére ha yetti ha joni e l'ombre woni tan ha joni ummade e lumiére walla mbiyen e lelowal ha yetto e niɓɓere ɗum ɗo saha hande de ɓe kolliti wonde ko limore nde ganduɗa ene hulɓini no fewi ene darni hakkille wonandema kanko ganduɗa ko Edouard Mendy e ɓen ɓe ganduɗa ɓe ko Chelsea on club mbo fettata o saaha ɓe kolliti wonde ko sappo e nayyi but woni kay ko waɗi encaissé kanko e Chelsea kala e ɗeɗo balɗe batidiri tawi hen bituji jeeɗiɗi ene wayno de koye nder match tati batidiri ɗi e on tuma noon ɓe kolliti wonde beele yimɓeɓe ina poti jogade ha joni ɗamaw walla mbiyen kulhuli wonandema kanko Edouard Mendy ha tengti e statut makko to banggue numéro 1 mbo hebti e juuɗe omo ganduɗa ko Kepa kono ɗum ina tawe hen Sadio Mané e Liverpool kamɓene hanki ɓe piyama tawi fiɓe ko Southampton ɗum woni ko jayde fini dawi kono kadi ko ɗin konngudi uddi hasino tawi ne tawe hen hono candidature omo ganduɗa ko Madi Touré président fédération walla mbiyen hono génération foot kanko de yidde makko oɗo saha hande ko lomtade maître Augustin Senghor e gardigu fédération sénégalaise de football ene wayno jeenaba ko ɗum ɗo wonno ko tongude ne kelle gadane o subaka noon kay Amadou Moussa an no kala subaka tonguirten ko jayde stade so wona ɗum ko rewnude hen te point du jour woni toɓɓere momin gaddanta moɗon e kala saaha talata kala min gaddanta moɗon ko fait divers nomin mbino moni hanki ko rendo min gaddanta moɗon e talata kala hande min gaddani moɗon ko ɗeɗo caɗele baɗoje toon ete e région de Kolda e commune mo Coumba Kara ko ɗen caɗele min gartanta moɗon hande so Allah lamɗo jeeɓi koye forêt classé Koundara ko hen caɗele ɗe jiiya ko toon caɗele ɗe jiiya caɗele ɗen woni holɗum koye soppere leɗɗe ɗeɗo mo teskade toon ete ha ɓeyɗoyte ɗiɗo association ngaji woni pelle ɗe ene ummi pour haɓanade ɗum ene eri kadi laamu ngu walla ene eri kala gandanɗa hoorema ene wawi safurude ɗen caɗele pour ha ɗum natta toon wonde walla ha ɗum woppe toon waɗede koye ɗum hande min gartanto moɗon bandiraɓe ko noon tigui ko noon Dieynaba no mbiɗani ko noon commune mbo Coumba Kara noon tigui tawte koye diwan mbo Kolda diwan Fulado ko nokku mo ganduɗa noon woɗɗani leyɗele tati ene cati Sénégal woni dowla Gambie Guinée Bissau e Guinée Conakry ɗum jeeyi sababu noon ko nokku keɓɗo caɗele no fewi to banggue hono soppere leɗɗe mbiyene feƴƴere leɗɗe enen gandi no mbiɗani ko forêt classé mo ganduɗa ko Koundara kañum tigui wuuri ɗen caɗele ɗeɗo balɗe ɗe jewtuɗen ko tolni e leɗɗe 99 kañum en goni ko soppate ko leɗɗe joguinoɗe ɗamaw kono kadi bawɗe ha joni ene wayno sembinde gurdam kono kadi en gonka on ɗon diwan mo ganduɗa ko diwan worgo leydi Sénégal
Sénégal kono de yiyama ɗum addi kulhuli mawɗi ha ko ɗum je sababu oɗo mo ganduɗa ko biteɗo hono Mujibou Rahmane Baldé kam woni coordonnateur du Front Civil mo ganduɗa woni ko toon to banggue Kolda woni diwan Fuladou suuti hen konngudi ɗin konngudi makko ne wayno jeewaka tade woni laamu leydi Sénégal ummima hen woni daraniɓe ko witti ko e banggue haɓare feƴƴere ladde kañumen noddi ɓe ganduɗa ɓe kañumen goni hono responsable wonɓe toon kam e société civil en kamɓe kalden joni wondude e toon to gendarmerie mbo nokku biteɗo ha joni Kolda sikkela fandare nde ko wadde juuɗe mabɓe e nden ɗon haare kamɓe kala ɓe manam ɓe mbawa rendude haare pour wasa wonde paɗen laamu tan gueɗe meɗen ene bonne eɗen gandi Sénégal ala ko jogui to banggue leɗɗe ala ko jogui to banggue keccol so wona on diwan mo Casamance moɓe mbiyata diwan vert woni diwan mo ganduɗa ko haaho ñebbejo wadde ko hecciɗi ko kono kadi eko yooɗi ko e gueɗɗe kala ko toon tawete wadde daranade ɗum ɗon ha wasa bonnede ha wasa soppede ɗum woni fandare hande laamu leydi Sénégal ɗum woni fandare pelle ɗe gona laamuyankoje ko witte hono société civil en kono kadi ko darde woni kono leydi men dadiɓeɓe nde mbawata rende ɗiɗo keeri ɗi ganduɗa sino tawi ene jiiɓi seeɗa par ce que ɗen gandi on diwan ko diwan kewɗo fitnaji kono kadi ko diwan kewɗo jiiɓu no fewi kono hatta eɗen ɗamini maɓen pamodir e toɓɓe ɗe gam rende ladde leydi men Sénégal ha tengto diwan Casamance ko noon tigui no mbiruɗa ni de heccere leɗɗe ɗeɗon en ko hunde sohlade e oɗon diwan te en jii ko oɗon diwan ɓuuri wawde wadde ko way ko noon walla koye oɗon diwan ɗum ɓuuri wawde wonde te kadi a haali kene ene waɗi cellal kadi en hokka yimɓe kadi cellal walla mbiya Sénégal naaɓe foof so yeehi ha ɗum waɗi ene foti ko hunde fonde wonde walla kadi ko hunde fonde moƴƴinede ɓayde ko cellal addande yimɓe e gurdam juutɗam walla kay hayso wona gurdam juutɗam taw ko safara en addana yimɓe e safara te kadi kala ko jiiɗa kadi ko wawi safrude kam walla ko andi ko ganduɗa ene jogui nafoore e aduna o walla ene jogui nafoore e yimɓeɓe ɗum ko hunde fonde ƴewtede walla ko ɗum hunde fonde teddinede ko ɗum woni haalaka surtout aɗa andi koko wiyete environnement so wiyama environnement tan e ɗemgal tubankore noddi taaridi holko taari yimɓe ene wayno ko leɗɗe ɗum fof tarade yimɓe te eɗen gandi leggal keccal ene jogui ko jouata to banggue rôle e fofano bani adama o woni oxygéne c'est à dire no jiiɗiri ni ɗum wawa amnade par ce que ko ɗum ɗon woni noon ko dogate ko tene kadi aussi wona ɗum tan woni hen to banggue gurdam yimɓeɓe saabu eɗen gandi leɗɗe ɗe ene joua rôle mawɗo e to banggue développement won ɓamtare leydi ndi to banggue tourisme e gueɗe mbaɗe noon kono kadi e nafoore hewde en tout cas ene sabba hen donc noon darade ha haaɓo ɓeɗo ɓe ganduɗa ɓe ko feƴƴoɓe goto foof tan ne wayno ko guertogal e hoggu mum c'est à dire mi soppa lekki walla mi soppa leɗɗe mi yaaha mi yeeya ɗum e leyɗele goɗɗe walla e diwnoji goɗɗi pour mi wawa tekkinde poosam kono mi yejjiti ki lekki ene wurno walla ene wurno ko adi foof kam ne wayno kullel walla colel walla e ko nandi hen donc déjà soppi lekki ki a wariki te ko mbarɗa hen ko foof wona kanki tan mbarɗa a waɗi hen ko heewi poosma tekki ko gonga kono paama a wari pittade kewɗi kono kadi a bonnani leydi ndi to banggue ɓamtare muɗum haysono tawi so wona to banggue fofano en tout cas to banggue hono darande woni yiyande yonde leydi foof ene jogui ko wiyete ko ha joni hono nden ene jogui on fartangue wawde dañde nokku mo ganduɗa ko nokku parnorteɗo enen Sénégal jogui ɗen ko toon to Casamance saabu eɗen gandi ko wiyete ko zone touristique ko toon ɓuuri hewde on ɗon diwan yimɓe kala ummotoɓe caggal leydi ina gara toon eɗen gandi eɗen wurne yimɓe hewɓe donc haɓade ha ɗum ɗon iwa ha laaɓa ceer e nder leydi Sénégal ko hunde jojjude wadde kamɓe ɓe ganduɗa ko soldat ɗi eɓe mbiyama wonde foof de nana e jeese mabɓe yooɓe mbaɗa feere ɓe kaɗa ɗum ha yimɓeɓe foof mbawa hisde hen kono kadi ha ladde nde surtout wawa hisde e juuɗe ɓe ganduɗa ɓe ko joguiɓe ɗeɗo jambe ha ladde nde surtout wawa hisde kono mbiruɗa ni ɓayde ko hunde ko gandanɗa hoorema ko woni gurdam yimɓe walla ko wawi teddinde gurdam yimɓe ko ɗum ko hunde fonde teddinede e aussi kadi yimɓe ene poti woppude hen hakkillaji mumen ha feewa ko ɗum kadi wonno ko min baynirtuno moɗon oɗon bandiraɓe hettiyankoɓe e yeeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV e kadi nomin mbiyat mon ni kadi ko weltare ñen foof huccidde e moɗon e addande moɗon komin poti ko addande moɗon kadi ɗum koye saaha foof amin beltono moɗon kadi amin jii kadi aussi commentaire uji ɗi ala fof ko goppuɗon machallah amin jiiya ha no fewi ko ɗo min baynirto moɗon kono hadi guilen baynade min jetta min jarna keɗannoɗo men to Camara woni Mansour Sow alliance Thiat ko ɗon min baynirto moɗon aadi men ko janggo so Allah lamɗo jaaɓi